محمد ذي البيان حمدا لمن أتقانا من كاتب شرنا شيخ صلى عليه الكريم ما أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأشياخنا ولمن حضر مجلسنا ولمن أوصانا بالدعاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما ينبغي أن تصلي عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. caggal yettude allah e julde afo kodda gorko goto fittano leñol woni rasulu sallllahu alayhi wa sallam. en gartiɗo e yewtere men witende wattu hakkille ɗo e galle men galle bedda woni télé bedda e gardugol obama kala altine so tawi woni waktuji ganduɗa sappo e joyyi e sawtol musidɗo mon almudo pewɗo. ala kulli haalin en gaddi ganduɗa toɓɓere e nder zaboura simore wattode nogas e joyi ɓiiri on wiye toon yabna adam aksir min azadi fa inna tariqa waarun wasafari baidun wa tazawwadu lilqiyam bayna yadi illah fa inna alkhaliqa hakimun wa ahsinu safinata fa inna albahra amikun wa khafifu lhamla fa inna sirada daqiqun wa akhlis lamala fa inna annaqida basirun wa akhir nawmaka ila alqabr wa farhaka ila almizan wa shahbataka ila aljanna wa rahmataka ila alakhirah ولذتك إلى الهور الإين وأكن لي أكن لك وتقرب إلي بالاستهانة في الدنيا والبعد عنها وبعد الفجار وحب الأبرار إن الله لا يضيع أجر المحسنين. كونيل سيموري نوغاس جيبير اندر زبور وميتون يا ابن آدم أكثر من الذات هما بآدم هبن كويتي جوبا هبن كويتي يوباد هلكون يوباد حكون ماي الله holko woni yoɓade hakkude mum e allah wurde eko allah dagnani ɗum woppude eko allah harmani ɗum. holko woni yoɓade hakkude ma e allah kaala konngol ngol ganduɗa ene jibinanma moƴƴere hakkude ma e allah neƴƴa konngol ngol ganduɗa ene addanma ko wiyete fitina hakkude ma e allah. ɗum woni annabi o isa o wi deƴƴere haala ka alda ko wiyete e haala allah haala ka wona haala allah ɗum ko gandanma ko o welsuno ɗum ko neɗɗo mo ganduɗa ko dayira e koye ɓoccogako. o wi deƴƴere nde ganduɗa ko alda e miijade allah ɗum ɗo gandanama ko welsidare. o wi neɗɗo joɗotoɗo daara hunde kono taskorta ko gandanma haqiqa zati allah o wi ɗum gandanma ko mernade. ɗum woni neɗɗo o ɗum wima aksir min azzabi ya hebbin ko wiyete jooɓa fa inna tariqa wa arum ay lawol ngol parangol e ngol yeewi e ngol ñaaɗi e ngol ñaaɗi e ngol yeewi. ay so tawi neɗɗo o lelnama e gabri makko ala mo tawato e nder gabri makko ɗo ala mo soynoto ene ummo e gabri makko to ene yaaha ala mo soynoto ene ara ala mo fottata ene ara ala mo yiyata hay goto to wona kanko e malikaji ɗiɗi. ɗum woni fa inna tariqa waaru hama lawol ngol e ngol ñaaɗi e ngol yeewi e ngol ñangi hay goto ala a wawa yiide hay goto wonduɗa ɗon ko munkari e nakiri. munkari e nakir ɓeeɗo o komo ganduɗa andama oɗo aɗa ene anduma kono anda ɗum. ɗum woni munkari e nakir ko payituɗo e payitaɗo. ala fof ko ɓuuri hulɓinade ha foti e qabri won noon ñande yowmal qiyamata sa soggama aɗa yaha jahannam ma wonɓe jaaduɗa sara fiya ma woni ɓe piideɗa kono sa ari e qabri ma a lelnama to yaño fof gandanma fannama to ganda servinno fof sukkama a lombima hakkude maleykaji a ummima e wuurɓe a lombaki e mayɓe saabu aɗana keesodira woni aɗa jabodira e maleykaji eɓe mbima holto identité ma holto juddu ma holto gandanma ko wiyete nationalité ma woni hol jeyɗoma hol deftere ma hol annabi ma fa inna tariqa waaru kadi wasafari baidun lawol ngol ne yeewi ceerno wasafari baidun ɗannal ngal ko ɗanngal ngal ganduɗa goɗɗungal ɓayde no ɓiɗɗo wasirta ruttade e nder reedu yumum ko noon basirta yaltude e nder kabri ma garta e oɗo aduna man neɗɗo. lawol ngol e ngol yeewi lawol ngol ɗanngal ngal ne woɗɗi ala janude fof arti neɗɗo. watazawwadu lilqiyami bayna yadillah fa inna alkhaliqa hakimun. yooɓo daranade allah daranade diine allah yo haaju ma won allah yo himme ma woni himme diine allah yo gandana fandare ma wona fandare diine allah no fandirtiri e diine mum no annabi o jogui fandare e diine allah o. watazawwadu lilqiyami bayna yadillah fa inna alkhaliqa hakimun. darano diine allah
wata darana cheytan woto won e wata jee e gouvernement cheytan an wata feere jeeɗa e gouvernement allah gona waliyu walla ƴeewa wonde ceerno walla ƴeewa wonde jiɗɗo kam moƴƴo jiɗɗo moƴƴuɓe takkoɗa e moƴƴuɓe sa takkima e mabɓe a takkittako e mabɓe so wona ko moƴƴi takkito e mabɓe takko e ma wata zawwatu lil khayri bani yadillah fa inna al khaliqa hakimun wa ahsinu safinata fa inna al bahra amikun ceero moƴƴil laanama ƴeew gawƴirgal moƴƴal saabu to gonɗa ɗo koye maayo gonɗa maayo ngoni luggiɗi maayo ngoni metti maayo ngoni heewi ko ñamata ene waɗi baroɗe maayo ngoni satti holɗum ko wiyete aduna maayo ene jogui baroɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa sa ɓoccitima e mum allah ene hisnuma holɗum oɗo aduna woni maayo ngo holko woni baroɗe ɗe debbo e jawdi allah wi ko innama amwalukum wa auladukum fitnatu ay wadde ɓiɓɓe mon e jawdi mon ɓaade ko fitinaji wonande on wadde an neɗɗo o wa ahsinu stafinata moƴƴin laanama gonɗa koye taccude holko woni laanaka woni laanama ko dewal ma allah woni laanama ko kullol ma allah holko woni maayo ngo ko aduna ƴeew taccude holko woni baroɗe maayo ngo woni baroɗe maayo ngo ko rewɓe e kalis ɗum woni ha gandu wi debbo ko tarduɗo tardinowo kono debbo yiiɗa gorko tarduɗo debbo ko debbo tarduɗo tardinowo kono yiiɗa gorko tarduɗo wa ahsinu safinata fa inna al bahra amikun ceero wa khafiful hamla fa inna sirata daqiqun ussu ko wiyete dongal ma ngal ussu bakkutuji ma ɗi ussu ñoore ma nde ussu haasidagal ma ngal ussu gañamtumagal ma ngal ussu mawnikinare ma nde ussu ɗawre ma nde ussu nannanti ma ɗi ussu ko wiyete mboɗi kaaru ma ndu wa khafiful hamla fa inna sirata daqiqun laawol siraade e ngol sewi ɓuri leyɓol ene weli ɓuri layset ene siñña no wutte liiraade e ligne no weɗorto ko noon ngol ɗon laawol weɗorto fa inna sirata daqiqun saɗa ngabba ko duuɓi ujunere saɗa rewa hen dow hen duuɓi ujunere saɗa tello duuɓi ujunere ƴeewa aɗa ngabba ko ɓuri laysede welde aɗa ngabba e ko ɓuri laysede welde duuɓi ujunere aɗa ganarma aɗa yaaha dow mum duuɓi ujunere aɗa tello e muɗum duuɓi ujunere te ɓuri laysede welde ɓuri leyɓol sewde ɓuri wutte liirado e ligne wawde siññude e weɗade allahu akbar wa akhlisil amala fa inna naqida basirun laɓɓin golle maɗe jogo tawhid moƴƴo jogo anni e moƴƴo jogo fimde moƴƴere jogo fanditare moƴƴere saabu allah mo ganduɗa bittowo gueɗe yimɓe oɗon allah subhanahu wa taala ala ko mbawɗa wadde ko yiyata ala ko mbawɗa anniyade ko anda ala gollal ngal mbawɗa gollude ngal o yiyata hayran yarahu charran yarahu ɗum foti ko misqala zarra wa akhir nawmaka ila al qabre ema an neɗɗo jiɗɗa tan ko ɗoygol a jiɗɗa tan ko ɗoygol wa akhir nawmaka ila al qabre fota ha kabri ma sa lelnama e kabri ma mi ñalloyi ala mi yeehi budget mi nodda mbo jogui ganarma rendez-vous mi ala mbo jogui séminaire ala mbo jogui ganarma ko contrat mi ala wa akhir nawmaka ila al qabri sa lelima e kabri ma so wona lelde an ala ko ɗanoɗa ummo darono allah ummo darono diine ma ummo ƴeew gurdama wa akhir nawmaka ila al qabri wona hebbin ɗoygol fota ha leloyɗa e kabri ma ya akhi wa akhir nawmaka ila al qabri bandam wa akhir nawmaka ila al qabri woto hebbin ɗoygol bandam wa akhir nawmaka ila al qabri wa akhir nawmaka ila al qabri wa farahaka ila al misan bandam mi yiyani fof belamma ma bandam mi yiyani fof ganarma weltare ma bandam mi yiyani fof activité ji ma caggal nde a peesanaka ganduɗa ko moƴƴima pooli bonɗima walla ko bonɗima pooli moƴƴima mboɗo sikki premier compo weltinani deuxiéme compo weltinani weltina ko troisiéme compo an holno mbiyetata ka meilleur élève taw troisiéme compo yaltani a andade ummo cinquiéme aɗa fati sixiéme a amba gonnoɗa ko ummade quatriéme aɗa naati a cinquiéme an bandam o fara haka ilal misan fara ha peese ma peese e ganduɗa ko moƴƴima ɓuuri bonɗima walla ko bonɗima ɓuuri moƴƴima o fara haka ilal misan wa shahwataka ilal janna ayi tuuyoji ma ɗi jiɗɗa e aduna an jiɗɗa ko cigarette an jiɗɗa ko rewɓe an jiɗɗa ko kalis an jiɗɗa ko bal ceerno muñ wa shahwataka ilal janna fata naata aljanna ko ganduɗa ko yitere meeɗa yiide nan toon ko ganduɗa nofuru meeɗa nande nan toon ko ganduɗa miijo meeɗa addude nan aljanna wa shahwataka ilal janna muñ ha naata aljanna est ce que aɗa andi ma naatoy toon te beelama mawɗo o ko toon woni wa shahwataka ilal janna
wa rahmataka ila al akhira ƴew yurmede allah ene aduna arrahmani kono ay yurmede allah heeride huftidinde tan julɓe to aduna to julɓe to lakara ko arrahimi ko julɓe tan jeeyi ɗum an waɗa feere ɗaɓɓa yurmede allah nde ganduɗa ndeɗo kala keɓɗo ɗum daɗi kala keɓɗo ɗum ko wiyete malama wa rahmataka ila al janna ila al akhira wa lazzataka ila al huril ini aɗa yaaha ko guittata aɗa tega ko sa ittinoma sakki mo jiiɗa fof tega sa waɗino mo jiiɗa fof cakkoɗa elle tegeji ɓuranma ko wiyete sadakuji wa lazzataka ila al huril ini ko jiɗɗa e gurdam ma ko rewɓe ɓe jiɗɗa ɓe jawdi ɗi jiɗɗa ɗi galleji ɗi jiɗɗa ɗi ceerno fata ha ko wiyete naata aljanna jiiya rewɓe hurul ayni en ɓe ganduɗa haddotoɓe capanɗe jeeɗiɗi wudere buhe mumen ko wiyete ñal aɗa andi ɓeɗo kam poppani ko wiyete joli soir ɓe mbaɗani poudar mbaɗani leeral ɓe mbaɗani ko wiyete akeña ilal huril ayni allah wima wa akulli akul laka wonanami wonanma an neɗɗo man kana lillahi kana allahu lahu kala gonanɗo allah allah wonano wa akulli akullaka allah wi neɗɗo wonanami wonanma bandam wa taqarrabu ilayya bil istihanati fi dunya wal bu'd anha wa bu'd al fujjara wa hubbil abrar ɓalloromi holko ɓallortoɗa kam min allah ɓallortoɗa kam ko hoynude aduna ɓallortoɗa kam ko woɗɗitade aduna ɓallortoɗa kam ko anje bonɓe yidde moƴƴuɓe allah wi ɓallorte ko hoynude aduna goɗɗitoɗa aduna gaña bonɓe jiiɗa moƴƴuɓe inna allaha la yudiu ajra al muhsinin allah mo ganduɗa o yeɓotako o néglige ta o yejjitta hollum golle neɗɗo mo ganduɗa golluɗo golle mum moƴƴi allah waylata moƴƴi makko wattanamo bonni ala inna allaha la yudiu ajra al muhsinin allah mo ganduɗa o waylita bonni neɗɗo o moƴƴi neɗɗo o watta ɗum bondi allah mo ganduɗa ubbata moƴƴi neɗɗo o holla ɗum bondi muɗum an neɗɗo ajibtu liman ayqana bil mawti kayfa yadhak mbaɗa hawa an neɗɗo mo ganduɗa jananaɗo ko maayowo neɗɗo mo ganduɗa jananaɗo so maayi anda ko tawoyte an neɗɗo holko jalata ajibtu liman ayqana bil mawti kayfa yadhak an neɗɗo holko gamata an neɗɗo holko ñamfotata an neɗɗo holko ñohota an neɗɗo holko corcortata ajibtu liman ayqana bil mawti kayfa yadhak holko jalata an neɗɗo konngol ngol allah wino falyadhaku qalilan wala falyadhaku qalilan wala yabku kasiran jazaan bima kanu yaksibun ngoye ko heewi jalon seeɗa est ce que aɗa andi ko résultat ma yowmal qiyama a anda wa ajibtu liman ayqana bil qabri kayfa yafrah mboɗa hawa neɗɗo jananaɗo ene lelo e qabri mum kañum goto e ɓittunu mum e fandu mum e tonguede e lelnede e gilɗinade muɗum mboɗa hawa holko weltoto taw o suwa ɓennude ɗon ajibtu liman ayqana bil qabri kayfa yafrah wa ajibtu liman ayqana bil hisabi kayfa yajmau l mal bizunub mboɗa hawa neɗɗo mo ganduɗa ñalawma mo watte audit jawdi ndi o dañi aduna holto dañino holno dañirino holto waɗinde o dañini nde on holko rendinirta jawdi gandanma bakkat holko jamfoto pour haw dañi jawdi holko feere kuuji haw dañi jawdi holko warata yimɓe pour haw dañi jawdi holko wonata agresseur haw dañi jawdi kawejma ulmali bizunub holno paggitortoɗa jawdi taw jawdi ndi arde ma ko heɓrude ɗum ko bakkat wa ajibtu liman ayqana bil qabri wa diigihi kayfa yadhak mboɗa hawa neɗɗo jaranaɗo qabri ɓittugol mum e paɗugol mum an neɗɗo holko jalata wa ajibtu liman ayqana bil akhira wa wayliha wa naimiha wa bakaiha kayfa yalhu anha mboɗa hawa neɗɗo mo ganduɗa jananaɗo lakara e nemaji mum walla e boneji mum e caɗele muɗum e jeyli mum an neɗɗo holno beltortoɗa kayfa yalhu anha holno beltidortoɗa lakara ma taw a ñagaki allah yo allah dandam e bone lakara wa ajibtu liman ayqana bin nar wa azabiha kayfa yanamu walam yuharibha mboɗo hawa neɗɗo mo ganduɗa lelotoɗo o ɗano haw wennoɗo taw o ñagaki allah yo allah dandum e bone jeygol wa ajibtu liman ayqana bil janna wa naima kayfa yanamu walam yatluba mboɗo hawa neɗɗo jananaɗo aljanna no way welde no way dahmudo holno lelorto jamma o wiyani yo allah rokkam aljanna wa ajibtu liman ayqana bid dunya wa zawaliha kayfa yatmainna ilayha mboɗo hawa neɗɗo jananaɗo aduna koko gasata koko nattata koko iwata holno jooɗo o heɓiɗo e aduna o ferlo o yo buusani ɗo ala bawɗo ittudemo ɗo
وعجبت لمن أيقن وهو عالم باللسان جاهل بالقلب كيف يفلح mboɗa hawa neɗɗo ganɗo e ɗemgal kono ko human binni e nder ɓernde on holno malderte on holno wonirta malaɗo wa ajibtu liman yahzuna ala nuksani mali walam yahzan ala nuksani umrihi mboɗa hawa neɗɗo jana kaweteɗo walla cekowo sababu utsade jawdi mum kono noon kanko haqqille makko arani utsade balɗe makko saabu ñalawmaji makko nana wa ajibtu liman huwa tahirun bilma gayra tahirin bilqalb mboɗa hawa neɗɗo laaɓɗo banggue ndiyam sa yimo omo laaɓi omo sinki omo yooɗi kono ɓernde nde laaɓani dewal makko allah laaɓani allahu akbar fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyahu fi ibtidaihi fa nasalu llah bimahdi lkarami salatu ala nabiyi l ummi wa alihi wa sahbihi zabil huda wa kulli muslimin wa man bihtada ceero men ceero oumar kane mi salminima ceero cheikh sy alhamdulillah ala kulli halin sallllahu alayhi wa sallam